eskade ko wodno e beeli calli e maaje natti yiyede liɗɗi hay so ngasani no ustori ni ina diwti keerol neede liɗɗi e gese walla doorumaji ina moƴƴi kono soko woni e lugge maayo ko ɗum ɓuri e nder ɗeɗon jiyanɗe e miijoji laamu Sénégal teski e nder juɓɓudi golle piima ina jeeya heen wadde feere no maayo Sénégal fiidiri liɗɗi ko ɗum saabi ñande samedi 28 décembre 2019 ton e waalalde lancement repeuplement du Fleuve Sénégal waɗa toon tawa koye gardugol Moussa Sow coordinateur général PIMA. ko heddi ko haala ina woodi wona en mbaɗi jammaji ɗiɗi an haɓande ay diceur hammo en mbaɗi wona nasor en kaali haala hameduru moodi koɓe eyyi en kaalami haalani hameduru moodi koɓe ko guella yimata ko tan par ce que guella ko yimata ko ɗum yimɓe fof ne gandi ngel tinni hamme e bureau moodi koɓe koko hay goto andal windi hen deftere nayi deftere nde yalti e ndene yeeye Dakar édition feu de brousse eyyi noon haala mum wawa haalede ɗum yajani kono mboɗo ayi haalde kam e yettude Allah jetten oɗo initiative ƴettaɗo ɗo henna e walande saabu ko nafoore mere so wiyama wonde e lugge meɗen ina gawte ina mbaɗa ina gawte liɗɗi ɗi ko eɗen jogori ɗum e naftorade ɗum mbiyeten ko alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah ɗum noon o noon ƴettude oɗo initiative o min jetti on e banggue nafoore e jogori addude ɗum noon so ɗum ɗeni wiya so ɗum waɗama kadi e walande wona erreur sabu walande e tubalagal fuɗɗi ko guila ngawle ha ƴama kono noon yimɓe fof ne gandi wonde e walande ko wudde tubalagal haqqi ko dañaɗo e tubalagal ko haqqi ko tubalagal yiiɗa ɗo e walande ko hamɓe bureau moodi koɓe ɗen gandi ko parloɗo pulaku foof wiyani subalɓe mbimi ko pulaku sa ƴetti Tumu Thiam ko parnoɗo pulaku sa ƴetti Tumu Sar ko parnoɗo pulaku ɓeɗo noon sono dañiɗo nokku men a dañiɗo ɓe nokku ma aɗa yi foti yettude Allah eɗen jetti Allah e ɗum noon eywa walande ko nokku ganni ko Allah hokki walande ko kadi ina waɗi kawniɗi saabu sa ƴeewi joni leppi en kaali hanki leppi ɗi ko jeeɗiɗi ƴeewa joni lima paɗa ɗe koɗe jeeɗiɗi tuba ƴeewa joni tutuɗe ɗe koɗe jeeɗiɗe tuba jeeɗi jaaduɗe e haramiji jeeɗiɗi pulaw ina hawni no fewi ɗum noon Allah mi wawa jundade hen ɗum en jetti Allah en jetti e ko addi en ɗo foof e joguiɓe sababu ha garden ɗo ɓe en jetti Allah en jetti ɗum mi salmino foof mi yetti ono foof e bisimillahi rahmani rahim Foutay Coumbarou Mamadou Ngay Lemoun no jiɗirnoɗen ni en mbawa dañirde noon par ce que eɗen jogui temps terawo eno plus time is never found again woni ko ɗatma ko foof hankkadi heptortako noon ɓayde wayi noon en puɗɗoro yewtere men puɗɗortoɗen yewtere men ko hono ndaani ko adi foof no mbinomi heccanki rendo julɓe fuɗɗorto ko bisimillahi mbatema gaynir alhamdoulillahi rabbil alamin duwotoɗo o yo heblo so gayni duwade le micro sera donné autrement dit la parole sera au représentant de la famille commun ɗum so tawi paari ma en tottu coordinateur PIMA maire de Walalde kamne ene jogui ko haali hen on so paari ma en explique en 2-3 minutes holko jeƴƴini en ɗo henna ɗum ko Chérif Dieng waɗata ɗum so tawi en paari e ɗum ma en gara e Yaya Dieng e Aminata Anne maɓe kalan en ko jeƴƴini en ɗo henna ko hol dalilu kawrinɗo en ɗo henna e holko renndi ɗo henna ko gandanɗa hoore ma koko tubakoɓe ɗen c'est pas un hasard wadde toɓɓere foof ha tolnoɗen hen kaalen ɗum bandiraɓe so tawi won gonanɗo ɗo henna banggue diine o walla so tawi wone men ɓurɗo duuɓi par ce que duwaw duwoto ɗum ko ganndo walla mawɗo ɗum noon Papis amin jetta Allah amin jetta Walalde Fouti
Farba Walalde e jagara feeji muɗumen ɗusngu Walalde debbo e gorko suka e mawɗo min kalawɗo komi jaltaɓe Walalde haade komi ɓi Seydou Sali min kalawɗo komi jaltaɓe Walalde haade komi tanum Alaji Ibra Sabil Moussa min kalawɗo komi jeema e Walalde haade komi tanum Kumbu Guelajo ɗum noon kala ko moƴƴo no cuɓanagal Walalde ene fawi e duwo eɗen jetta Allah eɗen jetta cuɓoloji goɗɗi ɗo ɗi fof hande hay ha Matam oɗo suko debbo joddiɗo e moɗon ko présidente fedde subalɓe tuddude subalɓe gila Ngawle ha Ƴella o regruwi Sall hay mo yiyani fowɗi nani ɗum eɗen jogui ɗo fedde Guella e Ali Fall nan ɗo ene représenté 55 wuro taw jooɗi ɗum ɗo ko bamɗen taɓɓen andude gubbolo o yontamo ganden gubbolo koye Moussa Gaye yo Allah junnu balɗe makko balɗe junɗe cellal dumingal e ba Moussa Gaye e kala cuballo basirtoɗo cubalagal jiɗɗo cubalagal amin mbiye ɗum yo Allah junnu balɗe muɗum yo wallu min dowdade ba Moussa Haruna mi wi jagara feejo Walalde par ce que awon jagara Walalde en heddi noon ko mbiɗa hanki ko mami gaddo noon hinde balle jeeri inchallah ko wona ɗum ko mo yettani Allah yettata sababu mo jogui Farba ha timmi so tawi mi woni tanum Sabil Moussa mi woni ɓi Seydou Sali mi joguima Farba poɗɗe Farba Yaya kala ko belani mi wona kadi kala ko ɗimmi wondiri mo walla mi yiɗat en doltidir Seydi Dieng ɗum fof so ɓenni mbaɗa yetta mon parrain Moussa Oumar bandiraɓe Walalde fof no andimi min ko jiɗɗa fof gona sen birti haltune kalten oɗo Moussa no mbaɗemi oɗo programme kala nafo e Walalde mi windima lettere wucci e Walalde mboɗi jogui hoɓɓe mboɗiɗo balla kam Moussa Sow bindimi ɗum jabti kam en tant que maire Walalde wi kam mi rokkimo 1 million e mon yanoɓe galle Ama Niang fof onon tawno ko min kaldi mbimomi Moussa waɗi 1 million avance ɓe mbi wodani o Moussa wi kam he fof ko gonga hay di wona avance 1 million en ciiri mbimomi Moussa o yina mbima ɓeytat ni mbiɗomaɓe ɓe jeehi o tawi Farba ɓi Farba laamotoɗo ɓi laamotoɗo o mo taano filere 39 lefru e nder bago o laamɗo joɗɗuɗo laamu mum o gaddimo projet o ƴeewi projet o huccimo o teddinimo o fewni projet o Moussa noddi kam o wi baɗam mi anda ho lekki ko momaɗa ko noon a daɗi kam a fi kam en tant que coordinateur PIMA mi ɓeydi hen 1 million woni 2 millions mi wona gawlo am komi jaltaɗo Walalde komi jeema e Walalde so tawi woni keeɗuɗo min mi anda ko mbi Seydou Sali walla fof nandi mi yettata neɗɗo ha illa yawmitino kono so neɗɗo waɗi kam ko moƴƴirade komi timo mbaɗi yettede mi yetta ɗum o waɗi 1 million konko Moussa woni 2 millions ɗum noon mo yettani Allah yettata sababu oɗo gorko ceɗɗo min jiyani Samboubou kono min nani hakkude babam Seydou Sali e Samboubou min nani min jii hakkude Seydou Sali e Mor Diobel min jii hakkude Seydou Sali e Demsi min jii hakkude Seydou Sali e Damba Albel min jii hakkude Seydou Sali e Sada Assed min jii hakkude Seydou Sali e Abbas Sow Sène min jii hakkude Seydou Sali e Kawo Diallo min min mbiyata ɗum woni bandiraɓe ko ɓe goni bandiraɓe min banɗo ko tawɗa bamma ɗum noon bandiraɓe ɗo mbawmi hadde kadi en calmini Walalde naaɓe kala en calmini ko taari ɗum ko fof en calmini kadi mo ganduɗa mo Allah ardini ngoɗo miijo woni gardiɗo PIMA hono Moussa Sow eɗen gandi mo biyeteɗo gorko mo Walalde o salminama no fewi no fewi no fewi
kadi o yettama o ñaganama moƴƴere Allah kadi eɗen gandi ngoɗo miijo en jaɓɓoto miijo ngo saabu ko soynante no so tawi heɓama foti ko jaɓɓirede juuɗe temedere fota welsindede kadi en meeɗi nande e pullo goto omo haala o wi président Macky Sall yooɓi ha yooɓi baali maɗi ɗi ganduɗa ko Allah wari ɗum koye laamu président Macky Sall ɗum noon subalɓe kala e saaha nde mbiyanno jiitaki koye mumen e laamuji ɓennuɗi ɗi jiitaki koye mumen e développement kala e saaha eɗen jiiya woɗɓe ɓe ne mawnina ñalɗippine mabɓe ñal saaha foof kono noon jooɗade ha piima jogo ngoɗo miijo wiide ballanmi ko subalɓe ɓe ballanmi ko maayo ɗum mi sikku hay goto fota yolbinde junggo mum woni debbo woni gorko goto fof ne foti jaggude miijo ngo jagguire juuɗe temedere wasa welsinade miijo ngo saabu ko enen ballete kala e saaha ko ɗum woni ko kalten kala e saaha ko ɗum woni ko duketen so tawi haɓe nana ɓe nanani wiyete ko laamu ngu wallani subalɓe laamu ngu wallani subalɓe ɗum noon so tawi piima ummanima ngoɗo miijo wallude subalɓe yo ndentu ha mbawa waɗa haɓɓere wotere mbawa hadde ko ganduɗa kone bonnantuno ɗumen e maaje men mbawen dañde hen ko ganduɗa ne mawnina maaje meɗen mi sikku ɗum en pot jaɓɓade miijo ngo ɗum noon Moussa Sow ane wondiɓe ma kala noon foof miijo ngo paamon haɓe belti hen ha ɗon wawi hadde kadi ñaganto ɗon Allah tan nde Allah jurnata balɗe moon moƴƴina battane moon enen de e dow inde fedde tuddude subalɓe e inde tiggere saabu sen mbi fedde tuddude subalɓe hay so tawi eɗen jeeya tiggere ne wona tiggere tan mbammiɗen wonɓe ɗo ɓe yimoɓe pekane ɓe haɓe jeeya e fedde nde haɓe gandi ko woni hen ko wona tigguernaɓe tan goni hen ko sohla e dane ma e foof nani e nder fedde tuddude subalɓe kadi ko tuddude subalɓe nde ganduɗa fedde joguinde kayitaji heptinade ɗum noon ne wawi dusde on kadi e ndeɗo eɓɓore ne wawi kadi rendude e moɗon miijoji kala fof ɗo jiɗɗon e guure ɗe yaade puggon dammuɗo inchallah rabbi wontanta en caɗele saabu eɗen jogui toon jatigue ɓe ganduɗa sen puggi damal ngal ma udditan en ɗum tan wonno haala meɗen kadi commentaire o mbaɗen ndi hewata no fewi wadde nde yiiya inchallah rabbi so tawi kay ko timani jogori wallude dane maayo inchallah rabbi min gandu ɗum saabu kala fof ɗo ganduɗa koye dane maayo guure dane maayo eɗen mbammi ɗum saabu so tawi a joguima fedde nde ganduɗa so tawi fedde nde ɓuuri premiére nde fedde nde ɓuuri temeɗe ɗiɗi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi a watti fedde wonde kadi temedere e capanɗe jeetati wonɓe ɗo ɓe hammoye joɓani no huccite en Samba Dungel en Kaɗere Diol en Hamadou Aissa Diol en haɓen kuccite en haɓe gandi nden fedde no woodi wadde ɗum fenade ala hen wuuro foof no jaaɗen ɗo e nder Sénégal eɗen jogui jatigue meɗe mo ganduɗa kañum foti waɗande en organisé jaɓɓono en prima walla jaɓɓono en fandare nde jiɗɗen nde ɗum noon en puɗɗorima ɗum bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokku en wortorade alhamdoulillahi rabbil alamin anne meɗen ko yo feew yo Allah hokku en no fewri yo Allah hokku en kadi ngal ɗo jaɓɓal tawa noon jogori jogade sababu ndu ɗo e duuɓi temedere taw ko wiye ko Moussa Sow kañum walluno en e maayo walluno en e cuɓalago kadi inchallah rabi cuɓalago kadi meeɗa yarude caggal tawi sikku yarata caggal ɗum noon en calmini kadi papis komi no fewi no fewi no fewi jaltaɓe wallalde kadi en jonnima ngoɗo miijo saabu ɗum ɗo neɗɗo banggue mo keɗɗa o tan mbawɗa feƴƴirde neɗɗo banggue mo keɗɗa o tan mbawɗa feƴƴirde konko no feƴƴiri oɗo banggue ñagotoɗen mo Allah ko yo Allah junnu kadi Allah hoybinanamo dongal ngal onon mawɓe ardiɓe ɓe ɓe ganduɗa kadi ko ɗo fuɗɗaɓe mballon hen yimɓe tawa janggo e jaam so yahoyama guure goɗɗe wiye walalde fuɗɗino ɗum ruttaki hen caggal guure goɗɗe ɗe ne yaari yeeso taw kadi walalde ruttittako hen caggal jofum mbi Abramade duddugo ajana par ce que bonande fuɗɗi e aduna foof ko waɗanede ko moƴƴi ubba kadi nde kalata nde hay goto waɗani hunko ma laalo an a wona on a wona baɗɗo belnateɗo ɓe canki salli haabi mbimami ko papis komi wasde ɗum addata ko basal suusɗo widema ka suusa wi ɗum a tarato mbaɗɗon bidal wadde firti ko ɗum ɗo ena bettani min e ma c'est à nous de le faire mesdames et messieurs faisons-le enen ɓaade ko enen poti wadde mbaɗen sans distinction de genre walla d' appartenance ethnique walla goɗɗum yimɓe gummo e oɗon domaine pawɗa mbaɗa nowini kala ɓamtowo mballen ɗum kala ɓamtoɓe pour ne pas wona singleton walla wona singulier kala ɓamtoɓe mballen ɗumen kala haɗoɓe yimɓe ɓamtade mballen ɗumen nulaɗo wi wallu bande o wonay gonga e o wonay fenade foof so wone gonga tinnumo so wone fenade formo telɗon mbiyama bandam woppu toñangi ummo e fenade wadde min paami famille min ko an min gandi
andini min ko an gandinirɗa min ko holɗum ka kalɗo sans avoir froid aux yeux ɗum ɗo so tawi ɗum waɗanoma jeere ma ɗum waɗ mogge ɗo ko an jibina ɗum ko Moussa heewi doole e mairie he walla e pima he ko fof ɗo kam o jeeya ɗo ko an jeeyi ɗo neɗɗo ko famɗi takki fof kañum jeeyi galle bawmo ko pamɗa takki ko fof an jeeyi lefol jalataɓe goɗɗi ko pamɗa takki ko fof koye wuuro he jeyɗa ala ko haali noon kam a famɗani aɗa rendini ko ndindinɗa ko fof kadi hande yimɓeɓe ganda a famɗani saabu ko gadduɗa ko gaddanɗa ko min gaddanɗa ko hoorema gaddanɗa ko baylo tafowo gaddanɗa ko yimɓeɓe fof so tawi kankone o wonno ɓalejo reedu walla mawni kiliɗo omo wawi wiide ala ummorta koye ma par ce que yimɓe ne gooti kala ko ummake e mumen moƴƴani hay sa wi ɗumen ko Allah tagi kañum warata ɓe mbiyata ko wona gonga ɓaade kay ummake e mabɓe wadde Papis a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere joni noon fulɓe mboɗo ñagoma coordonnateur ay ko Papis wiɗole ko woto reftu hen min nani no kadi emin gandi ko Papis haalde ko woto reftu hen min nani emin gandi kadi ko noon woori haalde hoore mum weeɓani kadi Allah waɗa neɗɗo yo haal hoore mum ko nulaɗo wi hay kañum so askinama ma ummoɗo leeli ɗo eno daro wadde joni en jahat totten konngol ngol Moussa Sow tokkirtenmo konngol ngol ko gueɗe tati goo ko kilifa nokku o caggal Allah kanko woni maire ɗiɗi ko kilifa leydi ndi kanko woni coordonnateur pima tati ko kilifa ko mbatten ko an haalde hunduko ma ko kanko woni pare wadde kanko woni bammum ko mbatten ɗo henno ko e nder komin jiiɗi haalde ko minen tan jeeyi komin kaalata ko min kaala hamin gayna konti noon e goɗɗum kono welna ko fuɗɗora ko noon ne moƴƴi par ce que c'est très bien en duttima e cosaan on kolli ko woni cuɓalagal par ce que addi men ɗo effectivement hande ko cuɓalagal hande la cérémonie qui nous réunit ici c'est une activité de sensibilisation en vue du lancement du programme de repeuplement du fleuve Sénégal joƴƴini min ɗo addi min ɗo ko ɗum mais ko adi d'abord mi salmina kam Seydou Sally jaltaɓe walalde ko doyen moƴƴo ko cuballo kadi ko mawɗo hande mato e subalɓe ɗo e wuuro ngo rutti kadi ko mbimi kawam ko kadi ko endam koko woɗɗi koko ɓooyi ko guilay en tout cas minen kam ɗomin jarata e taniraɓe ɓen omo jaggi ɗum omo tinni ɗum ko jignaɓe walla nenam haalanno hen e makko ko omo jaggi ɗum minnene kay mbeɗe jaggi ɗum mbeɗe salmina kala wonɓe ɗo a haali Moussa Gaye Seydi Gaye wallahi aɗa andi kay ndeke mayɓe ina jiiya wuurɓe Moussa Gaye mais mi salmini aussi bandiraɓe yettiɓe foof jiggo Thiamen tout le monde kala gonɗo ɗo cubballo tawde ko baalal naajo rewo e worgo goto fof e rang mum e qualité mum e teddungal mum mbaɗe wonde ma e nder ɗeɗo golle mbaɗete ɗo hande mbeɗe waɗa salmina mbeɗe félicita Papis Kome Papis Kome noon c'est un garçon très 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 intelligent mais il faut paamon kadi Papis Kome noon omo heewi doole e yam so tawi mi jaɓanimo ɗiɗo fannuji ɗiɗi fof min mbaɗ ɗum ɗo e waalalde gonga intelligence makko ɗani hen mami haala noon pourquoi mais également hoɗo jejjiri Papis Kome ko ɓi Faty Kome Faty Kome ko ɓi Douce Thioub Douce Thioub to e Kaolack so dawni kam mi dawat so noddi kam mi notoro ɗum kala ko Banel Penda waɗantami jibinɗomi o Douce Thioub ina wannami ɗum so waɗi wi kam ɗum mi waɗat onon fof ɗo gandi wonko wawa haalede so nenam ɓen ni mbimi ko Douce Thioub
to e Kaolack woni nenam goɗɗo hayso mi haalani ɓe ɓe jiidumi ƴiƴƴam ɓeydi pour plusieurs raisons parce que mataw ni hande haa ɗo e darnam ha e gallam o kala ko waɗa hen maha hen fewna hen je l'ai fait avec ma mère Douce Thiou mbiɗa wiyamo noon wonde attention an aɗa heewi doole yam fati comme nan ɗo ko funeram donc ɗum kam neɗo wawa ɗum haalde kono ko yumbakko déjà woni fuɗo fuɗo so wonino ɗum tan ne wawno ni ko wayni kadi wasa wadde pourquoi parce que il est intelligent pourquoi parce que goo omo jogui activité ji makko mbeɗe félicita kala pelle garɗe ɗo pelle subalɓe bawɗe notade ɗo eɓe notaki ɓe e subalɓe woɗɓe ɓe min jiiɗi ballade ɓe miɗen ni gila Dagana ha Keñeba dans la région de Tambacounda vallée du fleuve Sénégal o fof vallée du fleuve Sénégal o soɗon ganda oɗo programme de repeuplement du fleuve c'est un projet de l'État sénégalais waɗi ɗum logé e Puma pamon ko programme multisectoriel kala ko miijiɗa mataw nan nder hen ina waɗe hen donc wadde feere mbete maayo ine fittude mataw maayo fitta par ce que pisciculture ko hunde wande doole e nder programme Puma walanaɓe wonko gandi hen puisque les essais baɗaɗi ɗi walade ne jeeya e village uji baɗaɗi essayé donc les cages flottantes guese liɗɗi etc mais au delà de ça Puma no hokka charge holno waddata e joom ndiyam en walla population ngaji gonɗi autour du fleuve Sénégal ha maayo ngo walle nongo wontiri ndengo fiiɗiri ko noon de sa jool fiiɗa mbete partout liɗɗi ne ɓeydo hen cage flottante kay ne weeli périmètre pisciculture kay ne wawi wonde neɗɗo ne wawi wadde ni hay pisciculture nder galle muɗum taw sa di barigal won ko mbaɗɗa hen et cetera aɗa wawi nede hen liɗɗi ha mawna mais ko ɓuuri wadde doole ko ɓuuri wawde nafde ko gandanɗa hoorema yimɓe fof ina keeƴe hen ko daranade holno mbaɗeten ha maayo ngo dañca liɗɗi mbawen no wano peut être adan ni ɗo neɗɗo weddi sakiri mum fof ne wawi dañde liw onon subalɓe noon on dañi probléme julde c'est une question min poosi on question holno waɗete ha maayo ngo waya no wano hayso baɗono yam mo anda hen haydara so yeehiɗa e tuƴel boyguel walla tuguel Koubaker so weddima hunde walla so waɗi mawo walla waɗi no voilà pooɗi wudere lilɗi piiɗa fa camoyo dow nden hewno noon mbatten ha ɗum heewa c'est une question ko ɗum min mbiyayo min mbaɗ ko ɗum mbiyayo min darono min mbiya tan ko yo ɗum waɗe heddi ko minen miijoro min miijo e technicien ji ɗi woni agence nationale de l'aquaculture woni ministère de la pêche direction de la pêche continentale mais woni noon avec les hommes de l'eau joom ndiyamen hol joom ndiyamen ko subalɓe en premier onon goni subalɓe onon gandi holno waɗirte min gari noon haaldude moon intelligence papis ko mataw famde walla tinde walla nande mi anda ɗo wujji o idée anda o addani min haala ga min nene ɗum mbimi mataw mi yeɗaka ɗum non seulement omo waɗa pekan makko mbeɗe ko baɗam so wi on waɗa pekan tan mi walla mo o haalni kam mi yiɗi wadde pekan mi faami kadi mbiɗa yiɗi mawnindemo hawa mawna sababude kadi ɗi mbimi ɗo joni ɗi nanɗon ɗi mi waɗani waɗɓe mi hokki waɗɓe so wona hen mo ɓuuri ala hen ɓurɗom so wonano oɗo programme nan ɗo ne wawno tawa ko Dakar tan goni mi hokka mo o waɗa ɗo pekan makko waɗa ko waɗanno e yaha lawol makko mais il a eu l'intelligence de dire pekanno ko pekan culturel gonga
kono na yaade nafoore développement hol ɗum programme de repeuplement du fleuve Sénégal mi wondaka ɗo andiri ɗum mbimi bisimilla ça je saisis l'occasion woni ko walalde kadi démarrage mum min puɗɗo ɗum walalde kono kadi ala ɗo heddata kadi onon subalɓe onon pelle arɓe ɗo ɓe ko onon goni base ko onon goni pilier holno mbaɗaton hamin jiidira walla ha subalɓe walla ha guure takkiɗe dande maayo ɗe fof ɓe wiyande ngawla ha ƴella non mbimi ko guila dagana heɓoy kaña ba par ce que ça va au delà de Fouta tan ina nawori hen Waalo ina nawori hen aussi dans la région de Bakel donc frontière avec le Mali etc etc question ngaji mum ene keewi ko waɗani so wiyama ne waɗe maayo ngo wona Sénégal tan jeeyi ɗum maayo ngo ne rendi ɗo e Mauritanie maayo ngo ne renda e Mali maayo ngo ne renda certainement même yettoyima un peu la Guinée firti ko so wonko ko waɗete e maayo ngo orgo tawa kañumen fof ina jeeya e programme o walla ina paami programme o ainsi de suite par ce que ɗo jaaɗa e dande maayo fof haɗo jettiɗa ɗo jiiɗa wuuro fof won gonano oto banggue ça veut dire que c'est un programme mo ganduɗa alay sago gouvernement sénégalais e gouvernement mauritanien gouvernement sénégalais e gouvernement malien ma kaldu hen ɗo poti haalde ɗum ɗo kono haade yimɓe yettade e oɗon saaha alay sago yimɓe kalde e jomumen mbara ko wiya ko ne wona holno wonirta holno yimɓe ɓe jaɓirta ɗum holno tinnorto ko ɗum woni travail mo minen au niveau du piment min mbaɗa ɗum confectionné ha daro ha min mbaɗa hen kala ko foti wonde ngo min totta ɗum jomum woni mawɗo leydi ndi président de la république du sénégal ɗi wiye min ahane moƴƴi on puɗɗo ɗe walla noon so wonko woni hen min kalane kono sa tottam programme an mbawɗa ko wadde golle ma mbaɗa enquête ma mbaɗa ko poɗɗa wadde ko kala étude poɗɗo wonde hen mbaɗa jaltina gueɗɗe fof ha laaɓa nde yimɓe mbawa wadde démarré donc koye mois de décembre min puɗɗima min mbaɗi prévoir budget amen 2020 continuer cette activité de sensibilisation holno mbaddaten onon subalɓe wonɓe ɗo ɓe pelle gonɗe ɗo ɗe ɗo e walade kadi alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗon ni donc voilà camper le probléme mi anda so yimɓe ɓe paami kono ko ni woni situation o donc mbeɗa waɗa félicité kanko woni se mbeɗa waɗa félicité on arɓe ɓe hanki jamma kadi min jii vraiment ko yooɗi tawi ko Allah e oɗo pakane mbaɗaɗo min kam mi meeɗa yiide ko wayni c'est la première fois ko mbeɗa assiste e pekan mataw baaɗo ni wonde select baaɗo ni wadde fayida e yiide kadi subalɓe tiɗɓe et j'ai découvert aussi Hamidou Bodewal mbeɗa nananno ɗum ko ɓooyi ko mbir c'est la première fois que je le vois mbimi jam pourquoi wona ɓalejo te wiya ko Bodewal ndega noon mataw wona couleur peau ceerno Ndiaye wiyatano hélicoptère toro je crois ne yonno guew ne yonno gueɗe ɗum on mi andi ɗum seeɗa sono modi wonde Abou Tobo oɗon gandi kam ganduɗo Abou Tobo andi Hamidou Kadel kañum kam wonko andi tawi koto banggal cosaan yagal mbirago donc bandiraɓe ko ɗum woni haala ka min ko ɗo mbawmi haadde Yaya Dieng ma haal e Aminata kamɓe jogui cellule développement économique to e piment o woni directeur o woni adjoint mo oɗo jeeya walalde o ene jeeya gueɗe chantier ganduɗo moodi an foof iyum nani mberandi oɗon gandi moodi an donc garduɗon ɗo ko bandiraɓe moon ko yimɓe kadi anduɓe holko woni maayo holko woni gueɗe gonɗe ɗo ɗe et donc ko kamen min ɗo min golloto min jiiɗi noon ko ɗum waɗa suivi so ɗo ɓenni holno feuille de route o comment faire holko woni rôle mon holno mbaɗa toon joni joni ha ɗo mbawɗon yaade fof kam ƴella ha ngawla mbeɗa sikki ko ça c'est votre domaine ha yimɓeɓe fof tina yimɓe fof ganda certainement y aura un lancement au niveau national mamin kam mamin mbaɗa sillonné le long du fleuve min gummima e walalde peut être min duto hedde waalo après mamin jaa et cetera pour que ɗum ɗo mais ɗum ɗo fof moƴƴi ko tawa konngol pour ngol yaade ngol yeehi ko foto tinede goo tini somin bendi sous préfet ji et préfet ji dans cette région là tawa subalɓe wonɓe e ɗeɗon guure tini programme gonɗo e dow mum o
ƴeewenno ɗum yaara question noon are moon koye so walba on dañi liggey koye holno waɗete ha maayo ngo fiiɗa merci Yaya Dieng Badji bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe mi salmini on hoore mo fof inde mum yettode mum wiɗitorimo yettor faaɗo e Bayla Kome kanko e famille makko e jaltaɓe Seydou Salli Kome min mbaɗaɓe félicité no feewi comme no coordonnateur wirini ene ko suka ƴoƴƴu kadi omo jogii pellital kanko coordonnateur o explique programme o ha laaɓi no foti waadi ni ene o explique ɗum ha laaɓi heddi tan ko mamin gartu hen seeɗa artude hen ko hollide bandiraɓe ko oɗo projet mo PIMA yiɗi wadde ko projet baɗɗo fayida puisque ko service régional de la pêche mo Ndar wi hande o no liɗɗi ɗi mbayi hande mankude e diƴƴe ɗe ewa bandiraɓe ko weltare mawde hande ɗomin mbaɗi ɗo e walalde lancement projet repeuplement woni fiɗnude maaje ɗe e nder programme PIMA kono ɓeyda liɗɗi wonno ene nafa eɗo banggal guurda ina jeeya hen no feewi wadde de périmètre piscicole périmètre uji taw ko liɗɗi nayere hen walla wadde des cages flottantes piscicole ɗum min mbaɗi démarré won guure kewɗe puɗɗima dañde hen kono ko ɓuuri ɗum tidde ɓuuri yawde ɓuuri kadi wawde nafde tawa kadi koye saaha dabɓo ko wadde feere mbere maayo ngo e ngo dañca liɗɗi ha heewa ɗum gila noon Saint-Louis ha yettoyi Bakel ene yiɗa no waɗete hol feere waɗetede hol no yimɓe daroto ha liɗɗi mbawa wurtude hen ko ɗum question moƴƴo par ce que cubalagu noon foof hankkadi walla anduɓe ndiyam fof noon ne wayno hankkadi ɗum woni haaju mumen hayso tawi laamu ngu kañum ne jogui hen guiɗe muɗum par ce que hande o agence national de l' agriculture nan ɗo pêche continental nan ɗo PIMA nan ɗo ne wonde technicien ñum so tawi miijoji amen ɗi jaadi e miijoji anduɓe ndiyam woni subalɓe ina wawi won expérience uji baɗaɗi ɗo soɗi ndewama e nokku o foof e nder lebbi jeegom jeeɗiɗi wadde haɗa wonde hitande ma maayo ngo daña ko yiiɗa hen ko par exemple mi yeehi Sinthiou Amadou Mariame e nder cadre PIMA wonno donc créé ko inaugurde un poste de santé ɓe gaddani min koɗungu minen délégation officiel o lingu danew min kam mi meeɗa ɗum yiide ine mawni ha ɗon wawi hen min mbiɓe hoto ɗum daña ɓe mbi ko ɓe jogui ɗo luggere nokku nanɗo hay goto a wara toon par ce que ɓe gandi nokku o liɗɗi ne mawna ɗo ina jibina ɗo so tawde jibinimi kadi ɗi caro e nder maayo saabu ɗum des milliers de poisson kam so jibinama hankkadi mawni tan jahata koye nder maayo mbaɗa alimenté nokku o soɓe pawi sakiraji ɗum waddantami noon jaggude toujours nokku mabɓe o liɗi emin gandi guelawga ene woodi emin gandi kadi dans d' autres zones il s'agit maintenant oɗon expérience de yajjude ɗum maayo ngo worgo maayo rewo même beeli mawɗi gonɗi ɗo henna ɗi gandanɗa hoore ma ko beeli woni hen ɗi ganduɗa hoore ma hande koko natti wadde ndiyam par ce que ensablement waɗi won goɗɗi ne mbaɗa ndiyam yawa yaltude alors avec un petit travail mo gandanɗa hoore ma so PIMA waɗi ɗum ɗiɗon beeli mawɗi ne mbawi dañcude ndiyam ha heewa luggi rutto hen ha heewa no yimɓe mbaɗanno ni so ilam yalti 12 mois o haade ilam goɗɗam artude tawa yimɓeɓe ne gawa hen ina ndema hen ina gayna hen donc régénération de ces grandes mares ko kadi ko hunde mawde wawde wallude e gueɗe foof tawa wona tan banggal liɗɗi ɗi ɗum noon ko programme mawɗo mo ganduɗa hoore ma aussi ko namni ko yimɓeɓe jaɓat ɗum il faut ko yimɓeɓe jaɓa ɗum so jaɓama kadi alay saago leyɗele ɗe gonduɗen ɗe woni Mauritanie walla woni Mali tawde eɗen ndendi maayo ngo ngol ɗon konngol walla oɗon programme yettine autorité ji ɗi ɗon kala ko foti wonde hen surveillance o waɗe surveillé saabu ɗum eaux et forêt ma jogo hen liggey pêche continent ma jogo hen liggey mais hay autorité ji local ɗi so yiiɗi wona maire uji walla wona ni les préfet ina jogui hen gueɗal mbete janggo e jaam so tawi neɗɗo wi ina luldo
hadde waɗande nde walla en tout cas no wirani tawa sanction poɗɗo wonde wona wawi ƴettede so ƴettama ga e Sénégal tawa wawi ƴettede e Mauritanie so tawi Mauritanie naɓe ɗe gawa enen en mbawa awdi aɗa andi fittigo ligguey o yahata donc c'est un programme concerté qui va concerner toute la population transfrontalière voilà miijo ngo so tawi ko Allah ngu ummi koye laamu ngu par ce que depuis ma waɗa wiya yo yimɓe kala kone nafa sur le plan dañde dispensaire uji dañde laabi wallude yimɓe en tout cas e forage uji banggal santé ɗum ɗon noon e développement économique kadi local o ne jeeya hen e kaali hen agriculture e kaali hen élevage e kaali hen pêche schéma frontalier mo Saint-Louis mo région de Saint-Louis waɗi par ce que région fof waɗi ko schéma frontalier d' implantation ɓe mbaɗa proposé holko foti waɗe ɗo tawne nafa nokku ko Saint-Louis yeji ni noon ñi dañi idée o woni gouverneur de Saint-Louis e yimɓe mum ɓe mbi ɓe jiiɗi ko fleuve Sénégal dañene no wawi waɗede repeuplé ha ko toon ummori minen nde min gari ha gadi min Puma waɗa créé min tawi ko oɗon ɗiɗon dossier ji ne jooɗi ɗum waɗi min ligguiɗi min pewniɗi ha gadi min gaɗel hen fof min ƴaggadi ɗum tiinde hande o noon ko hande ɗo fuɗɗi grâce à Papis Comé mo gandanɗa hoorema ko suka dariɗo tinniɗo kamɓe koye mabɓe eɓe jaaɓi darade ɓe jaaha hankkadi e nokkuji ɗi ɓe arnoɓe tini kaltoy kono kamɓe koye mabɓe organisation ngaji mabɓe ɗi ɓe ballodira e Puma ɓe naata e fleuve Sénégal o fof ɗo kala e wuuro e wuuro hayre o e worgo ɓe jettoɓe kalana yimɓeɓe taw so programme o fuɗɗama taw ko vraiment quelque chose de concerté ɗum noon min mbaɗamo remercier kanko Papis Jaltaɓe Comé de Walalde pour ce qu'il a fait avec le Puma et qui est vraiment un programme porteur voilà ñalɗi lancement repeuplement du fleuve Sénégal waddi bandiraɗo so aɗa walle wallit walloɓe ma maaje ko enen jeeyi liɗɗi ko e gurdam men jeeya ƴeŋtinen mawɗi goppen tokosi gila en bonnanani koye men